Yo mi resta wa tan ha bari njiya. Ayan hawa. An a yiɗi kam an. An o yiɗa. Yeeso ma ngo bano turel maso. Ami resta ha wa tan njiya. Hoore ma wano doni no mbollu. Ole mo hoore mum wawi. An hoore ma doni. Ole mo hoore dulondi. An mbiyam hoore ma doni no mbollude. An kalden. An kalden. An kalden. Abboto wayo. Yata wuubo e wuro, ala ligge, ala hada wuubo e wuro tan wayno baalal ni. Ya jooɗo. Jooɗon, jooɗon kadi pada hawa haara. Aya. Ande siran haqqille ma won ko yaay wallahi. An oɗo. O an jew kone tuubu ma ba tañan. Ar. Hawa. Hawa e den haala. Hawa, sabu Allah, Hawa. An, Hawa. Ar fadi yaadude oɗo. Acce, mbeɗa fadi kay. Hawa, mbeɗa yiɗa ham. An hol haaju ma hen ni an? Ko wondu ma hen Ablaye? Hawa yiɗa ham. Ko an mo yiɗa hoore ma? An to mi ma yiɗa ham. Mo ndewɗa o, a ƴeewan woɓɓe. Hawa, a woppi jangde ma. Hawa liggey galle, Hawa liggotaako. Hawa kala ko mbaɗanɗa, kala ko mbaɗanɗa tan, ɓernde ma lamna nde. Joni a fittina ha laaɓi cer Hawa, joni an a boni, a yahat tan. Hawa jooɗay. Hawa to yaa fof, nan to yero. Hawa sabu Allah, min ñaygama, min miño joni. Hawa sabu nelaɗo Allah, Hawa. Woppanammo. So yiɗi ñonga yeeso ma ngo, a wayno ko ñootani. Min mbeɗa soofa ɗum. Min a wawa hadde kam haaldude yero, a wawa hadde kam resdirde mo. A famɗiri ɗum. Joni baaba kadi mi haalani, baaba kadi mi haalani. Mo nana haala makko, omo sarɗa ñalawma ma, wonde ko ñalawma tel ma watte, mi anda ko an ɗum. Ala jiɗɗo mo, ko ɗum mettuma. Ɗo gonɗa ɗo, ala jiɗɗo mo. Mbaɗa wawa yiiloya tan jiɗɗo ma. So mi yonti, so mi yonti, mi wayata ngala wayata. An a yontani an. To gonɗa ɗo, aɗa furɗin koyɗe nder beddaji. Hawa, mi yontani resde, mi yontani, mi yontani resde. Mi yontani resde. Te Hawa, ñaagimami rek. Ay haala oɗo, woppu haalde ɗum. Te baaba kadi mi haalan ma, mi wondiri Allah, mami wi baaba, so yangde nde waɗi, so yangde nde waɗi, baaba e an o, e kanko, pétrole e acide e diwlin, nufa min moɗon kam, mo sikka hon ɗon ma baaba oppu haala ka. An ala ko nafata haydara so wona ko kalɗa ko kalta. Ɗo gandata a ƴoƴani, ɗo gandata ka bonɗo anda ko kalta. Min kam gonɗa ko fuyde an, ko ɗum gonduɗa. E min mi ƴoƴani jaɓi. Ko fuydam gonduɗa. Min mi ƴoƴani de. A ƴoƴani. Hakkille mi moƴƴi. Sa ƴoƴino kay wiyata duppo. Kono gorko ma o mo ndewɗa o, o mbira sehil ma mbira ɗum. Mi ndewe haala ma an. A suwa. Te an Hawa, Hawa, ay sabu Allah ndaar, mi yiɗa haala ko ummo yesam. Goɗɗum ɗon an, min tampinta hoore ma, ɗum ɗinta kam ɗo ni. Min jo hol feere no mbaɗanmi? Hol feere no mbaɗanmi? Te oɗo kadi ɓuri musemi, ko dinɗemi wuro ngo fof, kala to njaami, rukku, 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 komi tan, komi pottuɗe, mana, mi yiɗa haala inni, kala njaami komi pottuɗe, mana ko mamayel, mi anda hol joni min, solution geɗe gotel. Mi ƴeewa taw groupe amen o, moppa ha ñande yenge nde. Min mbaɗa tan feere wotere, ɗum ɗon. Ko boni, min ƴeewa ɗum ɗon feere moƴƴere, min mona affaire. Hawa he! He! Hawa he! He! Sellude mbaɗa? Aɗa selli de? Mbaɗa e tampere? Aɗon ɓenna a salminta? Alaa, mi salminiima ñanden kadi, ñanden nde ngarɗa nde mi ari mi salminiima piɓa yeeso ma. A fiɓi yeeso ma, min nen noon min poti ka tampuɗo e voyage o. Oto mi waasa tampinde mo no feewi, no feewi. Kono ko piɓɗa yeeso ma ko kay, ɗum hulɓininno kam. Alaa, ñande mum mi tampu tan, kono kay wonaa hay dara. Mbaɗe tampere? Mawɗum. Alhamdulillah. Min mum jewtinde Yero en. Ah, eey, eey, hay min mboɗo yinno jewten. Hay min mboɗo sohlunoo jewten pour assiyo o ko. Jimmi. Ko yarti hakkille ma o no feewi Yero. Perta gite ma ɗe. Alaa ko mbatta Hawwa. Mi yiyaani fof ko njeyta haa njiɗa Hawwa. Hawwa ni soofi. Hawwa ni ɓawli. Hawwa kadi ko cukalel. Aan a resi ka gorko mawɗo kellifaaɗo. Njimmi ko ƴeewaaɗo suhaaɓe labaaɓe nena ɗo e nder wuro ngo. Kala mo njoofiɗa, mi yaha haa toon, mi walluma haa keɓa. Kono Hawwa kay, aan ka mawɗo kellifaaɗo mbatta Hawwa ko cukalel tokosel. Min wonaa mawɗo de. Kadi suhaaɓe tawi ko woɗeeɓe wiiɓe coy barkinɓe labaaɓe nen ɗo e nder wuro he. Min yiɗa debbo boɗeejo quoi. Ɗum woni problème am min. Min ko Hawa njiɗmi, sabu Hawa bawlaani wojjaani. Kadi Hawa on waawi ndefu. Ay, nde ñiiɗa o nde, omo safi junngo. Ñande o defi dow maaro. Ñaami maaro ko mbimi, c'est pas possible. Hawa ni waawi debbo. Jeew on waawi debbo. So mi ari ɗo kadi waɗi ataay, ataay o waɗi heen nana, waɗi heen tous les, ɗum ɗo, waɗa heen pasik, pasik. Aɗa anndi pasik o, ataay waɗi baɗɗo pasik. Yero, heɗo noon. Eyi, Hawa, mi Hawa. Ɓurɗo Hawa waawde defde nan ɗo mo wojjaani ɓawlaani nan ɗo e wuro he. Njimmi ko ngacce Hawa, Hawa ko cukalel. Kadi Hawa noon wayi soofde, min wonaa aan njiɗanmi Hawa. Njimmi ko ƴeewa ɗo e wuro he tawi ko pattamo lamo, mo njoofiɗa fof, mi yahan ma toon. Hawa ko cukalel, aan ka jaaɗa haa resi oɗo debbo mawɗo poɗo ndaani. Hawa ka ittude Hawa cukalel ma taw. Alaa, o ko dewde caggal am tan, o mi resani mo fittandu, e teyre fittandu am de. O mataw, min njaami Côte d'Ivoire, mi sellaani. Nde ngonmi mi sellaani, o walli kam safaara haa cellumi, o rewe yam. Mbimi tan ɗum addi, ɗum addi, ɗum addi. Kadi, ɗum ɗo, aan kay a majjaani rewɓe Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire ngonɗa, a majjaani rewɓe Côte d'Ivoire. Kono aan kay Côte d'Ivoire ka, ka kumanaaɗo e makko, ngadduɗaa mo ga? Eyi, ko seŋnoɗo yam. Wonaa min seŋe makko. Ko kanko seŋe yam. Min noon taada neenam kadi kabbuno e Hawa tekkere. Kadi min anniya neenam o njiɗmi yettinde. Anniya neenam o, anniya makko wonnoo ko yo mi res Hawa. So mi resi Hawa, mi ƴeewna mo heen tokora. Ɗum tagi mi wiimi noon, yo mi res Hawa tan, noon. Muhammadu Rasulullah. An kadi nde Yero ko haalte ma fof goo. Holɗum? An annda yewtere nde ka. Wallahi, ko neenam wi, yo mi res Hawa, Hawa dañanam ɓinngel. Hawa noon, a resata mo hannde, a resata mo janngo, a annda funtere, ngannduɗaa tan ko bonande aan. Mo njiimi o. Hawa ko min jibini ɗum. A resata Hawa hannde, a resata Hawa janngo. Ka gorko mawɗo kellifaaɗo, Hawa ko cukalel tokosel. Bammakko amin paamodi. Hawa ko cukalel tokosel, an ka baabiraaɗo, yaa no poɗɗa an. An waɗa hokkuma Hawa. Ƴeewa mo njiɗɗa mi walluma. Kono Hawa kay, mi tawata oɗo yumiraɗo moɗen waɗa ɓiyam, aɗa adda yam tampere. Min ko Hawa njiɗmi de, te min kaaldi, mbimon ko min hurtoto, wonaa kanko hurtoto, ko min arata mi hurto. Wonaa kanko hurtoto, kanko e oya alaa ko min mbaddata. O jooɗo ɗo, min so mi dewgal, ñande dewgal ngal, ɓe ngara, ɓe muurɗo mi ara, mi hurto, mi wona ɗo e galle o, galle o, sabu min ko Hawa njiɗmi. Allah no seedi Hawa njiɗmi. Yero, ya jaaram. Donc, na miɗo e faɗam jewte. Ya jaaram. Wallam heen kadi, o wiino ni sa ari ƴeewnama cuuraay. Ƴeewnama cuurayuuji. Goonga o wiino neenam so ari ma o sood cuuraayuuji keewɗi, mbimi ɗum baasi alaa. Neene ma kam mboɗo anndi cuuraay makko, mboɗo foti welde kadi cuuraay ɓelde o fotata wonde. Nani, jaaraama. Wallam e Hawa tan. Jaaraama, anani. Wallam e Hawa tan. Ya jaaraama. A jaajiima de. Mi jaajiima, Yero, a jaaraama. Mawɗum, ah? Ya jaaraama. Mi Hawa, wallahi, so miɗo daano ni mi hoyda ɗum. Hanki tan mi hoydi Hawa, billahi. To ngoni ɗo, mboɗo, billahi, mena jo, mboɗo heɓɓi tan ko mariage o waɗata tan, hami ara mi hurto e jam. Ha mi ara e jam, mi hurto e jam. Wallahi, wallahi, Allah no seedi. Mi yettoyi galle. A jaaraama. Jaaraama nen. Yo Allah wallu, yo Allah wallu, yettin anniyam. Nen. Ay ka noon joƴƴindi kono jonnaaki. Yero noon hankadi, ko mami ummuno ka ɗo haala. Yero de nde ko wiyete mun ko gonko ka ngal tan hankadi a bokkiti ngadaaki. Hawwa noon so mboɗo wuuri, ene weli mo, ene metti mo, resata ɗum. O ka ngal mo annda ko gollata, en jalata ne heewi. haalande ma. Njiɗmi haalande ma ko, ko hakkunde ma e Yero. Ƴamal mon ngal waɗi dille leydi no feewi e ɗo e ngo wuro. Won ko mi yiɗaa noon. Holko woni won ko mi yiɗaa? Hakkunde am e baamum Yero, baaba galle. Ko jeynge tan. Omo ne wiya wonata, min mbiɗa wiya wonat. Jooni noon, gacce ɗe ngañmi ɗe, ko woto mi yaade haa nder. Mbiɗa haɓe, mbiɗa sippire, mbiɗa foomne e leydi, mbiɗa fiya, mbiɗa foomna e leydi, mbiɗa fiya, taw aan a yiɗaa. Njiɗmi, sabu wuro ngo ngo waɗi dillere no feewi. Hakkunde am noon e baamum Yero, woni baaba galle. Ɗe balɗe fof ko njagge Gellaay, njagge baaba galle. Won ko ngañammi noon. Ko ngañammi ko, ko aan waawi haddemi ɗum yetto kam. Ngañammi ko hokkude ma Yero, njaha haa kurtoɗa, ngona toon balɗe ɗiɗi, balɗe tati, mbaɗa coret, njalta, ngaddana kam gacce. Njiɗmi ko so a yehii toon, wona ƴi'e, aɗa anndi ɓeen namdoto ko ƴi'e ma. Min hay dara alaa ko cohluɗum e ma. Ko yaa won toon. Sa fiyete, sa muccete, sa huɗete, muña, ngona toon. Mbasa mi hersinde e ngo wuro. Inchallah. To njettidiimi e baaba galle hannde ɗo, wona yaade mo toon tan hannde, janngo a arti. Yaade mo toon ha janngo, kadi a arti ɓaawo janngo. Alaa problème. Inchallah. Aɗa yiɗi wonde toon haa abada. Mbiɗa yiɗi kay. So mi yehii, ma mi won toon inchallah. So mi ñaamataa, so mi yartaa, fof ma muñ mi jooɗoro Allah e Nelaaɗo. Ɗum de ne moƴƴi. Tan ko yiɗde am. Mi ƴeewaani ko yimɓe kaalata ko. Min mbaɗa yiɗi Yero, mi meeɗa añde jam. Inchallah ma mi jooɗo. Eey. So tawi a jooɗiima de, ma wallam ndokkaami chance. Alaa problème. On bannge. Eey. Yo ɓernde ma deeƴ. Kadi, kala ko njiiɗa, baaba galle waɗ ma toon e nder galle he, muñ. So tawi a ronki, a waawa, hunuko ma woto yantu heen. Haalanam. Min makko amin nganndondiri très bien. Est-ce que a faami? Nani. Ɓuri bonde fof ko debbo wadda e esum, hankadi ne ene yaha ene sorta, ene haala ko wela walla goɗɗum e goɗɗum. Ɗum ko addata ko caɗeele, ɗum haɗat ma jooɗaade toon. Te min kay so Allah, so Allah, so wonaa mi ronku, mi yiɗaani ngummoɗaa toon ngarta. Caggal a waynaaki on Yero. Taade Yero ne yiɗ ma, aɗa yiɗi ɗum, aɗa yiɗi jooɗaade toon, aɗa yiɗi ɓooyde toon. Hay so o wii ma ko yaa jooɗo mbasa ñaamde, woto waɗ. Alaa problème. A nani de? Inchallah. So ɗum ɓenni, alhaali jaŋde ma nde. An kay ari haa ɗo, an kay njettoɗaa nder kam. Alaa kay. Addi ko sirlu. Mi yiɗaa hay gooto nana. Sabu gonɗo nder o, mi yiɗaa o nana. Hay debbo, mo waɗi yitere, ferta hakkille mum no feewi. Nganndaa ɗo naata e to naannata ɓesngu ma. Ko mi garɗo ñaagaade ma noon, ñaagoraade ma sabu Allah. Ngacca dewgal ngal waɗa. Ko ɗum woni ko addi mi ɗo. Nani walla a nanaani? Mi nani. Min mi salraaki dewgal ngal wonde goɗɗum, kono aan a majjaani Yero, ko ɗayɗo aan. Yero ko jogaaɗo, waawi wiide ne jogo Hawwa. Aan a faamaani. Mata yiyaani jawdi bammun Yero jogii ndi. Fof ko jawdi yummun Yero. So a jaɓii, a heɓii heen, a naati, a heɓat heen haa peewnutoɗaa. Min ɓurma anndude Yero ko ɗayɗo, kono ko baɗam. Haalullaaji, bajamaaji, coofɗi o jogii. Gellaay won ko woni hakkunde makko. Baaba galle, wonaa gellaay baaba galle. Won ko woni hakkunde makko. Ɗum ko bannge. Njiɗmi ko ngartira hakkille ma no feewi. A yii étage uji. A yii nayi gonɗi ɗo e ƴella ɗi. 330 nagge nana Lumbol Amar. Ɗin ngarata. Te kanko o jibinaani hay gooto. Ko ɗo o jibinta de, to njiiɗam ɗo o jibinta. Yeru gooto o jeyi. Jawdi ndi fof so rewi laawol ko yeru jeyi. Nannga heen, daña jamma, so a jaɓi. Haa welaani, haa welaani, ndi jawdi ndi ne weli. Haa welaani, haa welaani. Eey. Mi yiɗaa dewgal kono jawdi ndi ne weli. Kono kadi, woto yejjit Yero den resi debbo ne addi e galle he. Ko heddi ko noon, ko alhaali jaŋde nde. Mi haaldi ɗum e Yero. O wi kam kay, sa ari kay, a hurtiima, o ɗaccete kontina jaŋde nde. Kono noon min kam, jaŋde nde mbaɗa comme no, mo yiɗa ɗum no feewi ni. Min kay jaŋde nde mi reerɗaani heen. Min ko aan tan forsunoo kam heen. Eey. Kono min ɓurmi yiɗde ko janngude Quraan. Eey, Alquraan o a janngi haa ɓaari wona. Mbimi ne wonde ya jogo ko joktoriɗa aduna, sabu aɗa anndi kam jaŋde Farayse ko jaŋde aduna. Ma o ar ɗo ngannduɗaa ene winnda, onon mbiyata dansere, ngannda ɗum ɗo kam neɗɗo fota yetto ɗoon. Ngannda yeeso ma e caggal ma, pour mbaawa dañde to nguurɗa yimɓe. Kala ko dañɗa toon famɗi, ma suure. So heewi ne kadi lammin ma. Ko ɗum addani ham soobaade ya janngu Farayse nde. Mon waɗi heen, mon waddi heen. Eey. Aɗa anndi Alquraan o, Alquraan o ne moƴƴi. Enen ken diiniyankooɓe. Janngude en Alquraan ɓuri wonde e men martaba. Ma waaw ko anndude aduna ma, kadi ngannda kadi janngo laakara ma. Ene nafma baŋ yo e baŋ. Ko ɗum waɗi mbiɗa yiɗi cooboɗa heen, min koye jaŋde Alquraan nde ɓurinimi kam so Allah. Ɗum ɗo nene kadi koye taade eɗen e aduna, en njanngat ko geɗe aduna ko. A nani? Inchallah. Ɗum waɗi ngo tawmami koye golle ni, mbimami ya ar ga jewten. Aɗa anndi hono ɗum ɗo kam yonno ko aan e yumma jewtidon ɗum. Taade nene ma ala ɗo noon. Mbiɗo mi ɗo. Mi yiɗa yaade e fenaande. Ko ɗum waɗi njiɗmi haalande ma. Tigi, nani haala ma. Tinnoɗa no feewi. Inchallah, ala problème. Sa yeehi jokko. Inchallah. Sa waɗi ɗum de ma welam. Ala problème. Sa yeehi ya aɗa wawi yaade njaha jokka e golle maɗa, a nani? Eewa, inchallah. Eyi kay. Tinnoɗa no feewi. Sabu wonno wayata tan, ko gacce dañan. Njaha tan mi ɗum ni no ko kaɓami ɗo e baaba galle mbiɗo dugda e mum ko wuro fof huutima mi. Nena galle? Wona debbo oya Côte d'Ivoire naajo? Eey. O jibinta ko dimaro. Gila o ari a yi o, hay so ko laawol gooto tutte leydi. Feɓata, jibinta. Mi haalan ma bammun Yero. Omo anndi Yero ko ɗaayɗo. Ɗum tagi o mahi kuɓeeje haa heewi. No foti kuɓeeje ngoni e galle? Aɗa wawi ɗum ni foti. Wona hannde ɓe ngonan ɗo tan, janngo ɓe ngonta nder huɓeere. Jooni aan a yiɗa ɗum. Mboɗo yiɗi. O Côte d'Ivoire naajo ko ñaami acce wonta jibina aduna. Kadi ittu hakkille ma e on. Ɗum ko debbo, a yiyano wayni mare. Way kono barigal kuppa ngal hakkunde ni ɓe aɗa haala haala o. Artir hakkille ma. Jogi heen kulkul no feewi de, Yero ko ɗaayɗo. Kanko debbo gonɗo galle ko kaangaɗo. Ronkani heɓde toon Hawwa mo fii ɗum haw jooɗo e mum. Voilà. Mi haalnete de. Yero hurtoro ɗo. Fof ko ɗo addate. Fof ko ɗo wonata hakkunde baaba galle ko jimmi ko laaɓa cer on ko woni ɗon. Te aan artir hakkille ma, keɗɗa ko jimmi haalande ma ko. Woto won kay a heɓi gorko, samori seeɗa, samoraani, aɗa hasido ɓiye. Neɗɗo heewa hasdinaade mo jibini. Wadde nannuma Yero. Woto ƴeew ɗaayre nde, ƴeew jawdi ndi. Ɓe njibidina haa heewa, Yero maaya foofta. Ko bon jawdi. Jooni mi nani mami miijo heen. Ɓayri kam ko aan haala kaalɗa. Mami miijo heen. A waawa addande mi haala tan aan kam hami salo. Kono mi waawi wiide mo ɗo jooni tan, eey, eey, mi jaɓi. Jooni mbiyami tan ko mi nani haala ma. Mami miijo heen, mi miiccindo heen, mi ƴeewa holko miijam suɓi heen. Mi haalan ma. Julde, miijo ko miijo. Miñum miijo ko miijo. Les miijo ko miijo. Dow miijo ko miijo. Kono reeno wata miijaade ko ɓawli. Hay hakkunde miijo kay ko miijo mbatta ɗum heen. Moƴƴi. A wiima mami miijo. So miijo tan mami arti ma, mi artira ma konngol ngol. Inchallah. Mi nani haala ma. A jaaraama no feewi. A jaaraama. A jaaraama. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Inchallah. Eskey Allah. Mine de maaro kam min nani. Jawdi de ene weli kam. Jawdi ene weli haa maayi. Jooni maaro mi fellitan tan mi naata. Walla haa jooni mi heddoto keddiimi ɗo. Ii, Bamum Yero de ne jogii jawdi. So ɓinngel am ngel naati toon jibini haa heewi, min ndoni jawdi ndi. Ko mi heeroto, ɓayri kam yiyata ko kaangal. Heddoto tan koye kaaɗi mum. Walla so min kebbini jawdi ndi, min ndiwa. Enen ɓe tan kadi haala ka ari haa ɗo. Yimɓe kadi ko jewten heen kadi laawol gonngol. Ɓayde mi haali suunde, mi haali e weñde. Mi siri dow, mi sammi les. Mbiɗa aan ko ngaɗɗa ko ma mbaɗa dewgal ngal ko tan ko ma mbaɗa. Min noon mi waawa fooɗondirde ma konngol. No ngondirnoɗa kilifam hanki e hecci hanki ni, haa hannde ko noon ngondirɗa kilifam. Mi ñaaga e Allah nde pooɗondirmi e ma konngol. So tawi tan mi jaandima e haala he seeɗa, kono Yero wayni. Kono ɓayde noon ko noon mbiɗa. Mbiɗa ko ma mbaɗa ko a waɗat. Caggal Allah e Nelaaɗo mum, Seek Tidiane caggal ma keedmi. Kala no mbaɗirɗa, ene feewi mi. Kono noon, kala ko mbaawɗa dañde heen, ko aan e hoore ma. Kala ko Hawa waawi dañde heen, taw o wiyata neenam lori kam, leepti kam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, no mbiyatmi de. Caggal tan Allah waɗi ne a jaɓi, a faami ko njahanmi ko. Min kay kala ko ngannduɗaa ko waawi arde heen, so jam, so jamanu, min mbiɗa waawi rondaade. Bisimilla. Taade tan kay aan a jaɓi. So a yii kadi min mi ɓeydiima tan seŋaade heen. Wallahi, so mi leliima jamma tan, mi miijiima ko yummum Yero wiinoo ko. Hakkillam o so artii heen tan, ɓerndam nde bona. Ɗum waɗi njaggumi heen haa tiiɗi, calimi ɓoccitoomi. Sabu maayɓe ene njiya wuurɓe. Juuti, juuti, min ne ko mi jahoowo, mi abboo mo. Ko ɗum ɓolum. Kadi muusatno so tawiino Yero yiɗa, walla ne Hawwa yiɗa. Allah waɗi haa ɓe njiɗondiri. Aadi o nan ɗoon. Kay ɗum alaa ko ɗum ɗinte heen. Njiɗmi tan ko aan ya daro darnde yummiraaɗo. Min mi daro darnde baabiraaɗo. Ko heddi ko, ko Allah tibinta. Hankadi so taƴi fiɓotaako. Alay sago mi daroto darnde yumma. Ɓayde kay Allah waɗi mboɗo wuuri mi maayaani. Mi hawre yangi Hawwa. Ko pommi daraade heen ko mi daroto. Ko yettere Allah. Ko pommi waɗde ko mi waɗat. Mboɗo mi caggal mon. Gasi. Mbiru noon fof ko noon. Aan kay, kadi woto heed caggal tan kay ni tan no ɗum ɗo ala. Aan nene kay a jeyete heen. Anani. Ene yooɗi kay. Caggal mon kay. Ko aan ardoto mi rewa caggal ma. Gasi min kay gañmi ko mbiya aɗana caggal tan comme no ka jagguɗo hono jaggiruɗa ni tan. Ko ɗum addani ham wiide woto won caggal tan joɗɗa no bolongel neldan ni. Ko a ɗum nina tan. So mi yaɓɓi ɗo, mi yaɓɓiti tan taw koyngal ma fawoto. Moƴƴi. Est-ce que a faami? Hannde so mi haalan ma jamaanu o, dewle kewɗe no bona ko yummum sukaaɓe rewɓe bonnata. So on njaggi tan on pewni haa feewi, o wonat toon, o wonira jam. Est-ce que a faami? Ay, aan noon. Aɗa yenna mi noon kadi. Alaa, mi yennaani. Ko naami junngo ma ko, a meeɗa haalde pawmi heen. Mi meeɗata ni. Kadi ko naami junngo ma ko, a meeɗa yirde mi ɗo e galle ma he ko welaani mi. So ɓiyam noon yiɗi hurtoyiima, ko kañum kay foti jogaade hakkille, ñemmba yam jooɗo suudu mum. Wallahi. Kono wonaa mi ittata ɓiɗɗo e suudu mum. Wallahi, wallahi. Mi jaɓi tan kadi mi jaɓi. Ardo tan mi rewa e ma. Gasi. Woppa haa mi suuro noon. Gasi Allah. A suuriima. Tawi ɗum kay, ko ɗo hay wonta haal e ma kay ko ngannduɗaa kene ɗum. A ɓooyata haalde heen ko, ko ni mi weltiima noon. Mi weltiima de. Ko njaaɗa ho e ko ngartuɗa ho fof ñalawma hannde o ɓuri mi weltaade. Taade tan a wii eɗen mbaɗa coalition and fewna ɗum ɗo dewgal ngal. Moƴƴi ma en ziggil no feewi e galle he. Moƴƴi, jonko ma heɓi sago ma wona. Wallahi, heɓi kay. Jooni noon woto yejjit noon aan kosomeeje ɗe. Fewnitatɗe kadi, wayriɗe modduɗe ɗe tan. A faami? Aan ko ñaamde tan njiɗɗa. Kala tan to neema woni tan aan baaba galle ko ɗon tan leliɗa. Aan a sansata tan. So neɗɗo neemaaki holno ɗum nin? Kono a mawni seeɗa. Sansu kam hankadi kadi ngusta ñaamde ɗe kam. Eeyi, kono kam njarameeje ɗe mi waawa. Aɗa anndi min ko pullo. Kosam kam machallah. Te kosomeeje ɗe pewniranoɗa ɗi ne moƴƴi. Continue, woto yolbin jonngu de. Mi annda kosomeeje Côte d'Ivoire. Kamɓe nayi maɓɓe ɗi dal nan ɗon, kono min mbiɗa yiɗi kam gonnooɗe ɗo e Sénégal ɗe waɗanam. Moƴƴi, mboɗo mi yaha waɗde ma mi fewnani ɗum jooni. Hay, mi waɗanam ɗum de. Fewnani mi addam, anani. Eeyi kay, Ba, Ba, ela Ba. Ba woni Ba pullo. Ndoni ndi wori nayi paynori aynaaɓe doom yaɓɓo jaaruɗi naaɗo. E jaaraama. Mami fewnan jooni ma. Billal Birama nda mi wiige rebbe nge wostataake ngaari. An nde mbiɗo sikki so tawi ɗa artano e o poussière komi mayannoɗo. He. Wa waay.